Tabarakallah. Musidal men julɓe oɗon gacci hakke sago Allah sagoji men. hemdade jondode men gonɗo e nder mum. Ko min Moussa Bambaɗo wonko jaggi e daɗe kolli erde wiɗen kollal tokosel goɗɗo wondi e miñirawo am mo jaggi e daɗe hoddu mawndu mbiɗen Gambare laaɓaderal taniraɓe Alhaji Jeli Sana Seydi e Alhaji Mamadou Aliou Jengi Bambaɗo. gonga tigi beɗen jooɗi e jonde welde Allah e nelaɗo mum Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. hoto min jooɗi e jonde mbiɗen e nder leydi Sénégal ɗon ɗo wiyete Thiès. hombo gorko pullo woni sababu jonde amen e jikke jonde e barke jonde e dalila jonde e weltare jonde e sababu jonde nde. on woni Ousmani Balde. kañum mbi'ami gorko daɓɓo diŋaali sorotako telotako. dimo nefoɗo nafoɗo mbawɗo rokkirde fi sabilillahi wa rasulihi. si en ngari e puɗal mum mo jeeyaɗo wiyete Cibo e nder département Vélingara Aliou Niana commune Kandia. dimo mbo heewani haala heewi golle. jaɓi heccede sali ɓureede.
Ousmani Balde. On ko dono Alhaji Gundo mawɗo Balde. Dono Hajja Kumba Dabbo ɓe ngoni jinnaɓe makko. E Adama Diawo e Nafi Sabali kañum mbi'ami Nafi wallahi si nangue wuɗɗi jungo ombata ñiwa ala gaynako lewru ala faaya. Ɗo fawru ndu wino koni ko bargal gawri teddi wi'a hono gandirɗa o wi ko dondinoɗo bargal gawri yaɓɓi ɗum sanne ɗum addi fawru juutani o ɗo banda omo fewne e ñalngu altenena balɗe balɗe 10 lewru octobre hitade guluje 2 e 22 mbiɗen 2022 e nder Thiès min jooɗi. E nder quartier Madina Fall min kalda e Jamaatil Muslimin. Hakkunde amen e Ousmani golle mum min noddama noddewre e nder Dakar Ndiaye capital men, noddowre lamɗo men e nder hirde mawde ɗon ɗo wiyete Daniel Sorano. Hakkunde ɗo e min gimmade ɗon sanne jaka gorko pullo o nani wondema min naati Dakar Ndiaye ɗon o waɗi min téléphone aji kañum Ousmani Balde. O wi yala bambaɗo min nani on gari Dakar. Hakkunde ɗo e ko korton ko mbeɗo yiɗi jotta on galle, bisimilla mon e galle wondude ma e Jali Moussa Bambaɗo e Demba Bambaɗo. Mbeɗen gondi e chauffeur amen on woni Abdoul Bon Abdoullahi. Ndaw ko wawi golle mon, ndaw ko wawi waɗan. Si ari ha o ƴetti caabije o nanni e machine auto o harli caabije jamɗe kaɓi nebbam notima ndiyam circuli si o yaɓɓi pédal o hakkunde julle e gasɗe ɗum ɗon an nanimo hendu aljanna jaɓɓoma sen. On woni Abdoulaye Sambou. Kañum Ousmani Balde dono Alhaji Gundo albarka. Nde min gimmi Dakar Ndiaye min ƴeŋi e otoji amen hakkunde Dakar e Thiès. Nde Abdoulaye yaɓɓi pédal ɗo hendu aljanna jaɓɓi minen min dogani secondaji min jotti Thiès. Ɗon gorko pullo o eke ombo fadi men ɗo garage ɗo kañum e otoji makko boisson. Ɗon min kawri sanne ɗo garage ɗo garage Thiès. Ko jaɓɓi men o yimin bisimilla bambaɓe am ko Jali Moussa wonin oɗo ko Yala Bambaɗo ko Demba Bambaɗo bisimilla mom. O saafi ujunere CFA ngol watta C7 français wi 5000 francs CFA kayitol ngol gandiranta wona kaydi ordonnance wona kaydi brigade
o yahi to oto makko to o ñafi carton ngaji boisson o addi ha e less koyɗe amen o yombaɓe am omo wondi ɗon e gorko pullo mbiyeteɗo ñakke mo wona ñakkowo suka beso o ƴeewi ɗon jooma jakarta o wi jooma jakarta o goɗɗo yiɗi kolla wambaɓe am ɓe haata nokkure am tuma o ŋemƴu on tawi o yettima koɗi ko kaale si haalta gonga Ousmane a yii hakke komin keppi mantude ma e dow moƴƴere ma e golle ma e tinnare ma e wakkilare ma miɗen fuujo seeɗa seeɗa hakkunde maɗa Jali Moussa Bambaɗo e Demba Bambaɗo e Yala Bambaɗo adresse waɗi o wi jooma jakarta mbeɗo yiɗi naɓaɓe ha ɗo nokkure am Allahu akbar nde o ñafi haɓɓere kaale o yoni jooma jakarta o on jam min kala seeɗa mi ekkito jakarta min pokkintini e jooma jakarta o par bedda ha min jotti e dingiral makko galle ndesan ɗo min tawi ɓesgu makko beso ngari belɗo ƴiƴam pullo nefoɗo nafoɗo pullo danejo mbo arsikaji daneji pullo mbo pittirɗi makko hitaka e galle on woni fammel balde kañum mbi'a mi wela doosa jombadi pullo debbo mbo suttani peƴƴi luuɓani nawɗe waɗani teletede waɗani fegguji wondani e ten ɗi mbiyeteɗi Mamadi Mansa hono ɗi ŋañorte Bambaɗo ɗi ŋañorte rowani selta camion ndesan min bisina matalaji corta atayaji caggina boisson ji ɗum wambaɓe eɗo jara tan e biyanji 20 litres ji eɗo joɗɗina hakkunde mum e 10 litres kañum Ousmane ndeke o soodi gaari mbewa ndi gandiranta hay sindi waɗaka nebbam e ndi defa hoore mum o wi ko bottari amen Ali Barka e 100 000 francs o ujunaje noga chefa o ƴeewi ujunaje 4 o yi ko ɓoggol ngaari ombo wondi ɗo e mawna makko noddirteɗo Tamba on woni Jarga Tamba balde ɗo noddi ko Seydina Aliou e Subba kañum Ousmane kañum mbiyammi gando Allah kulɗo Allah ndewoɗo Allah subaka Allah mbe ɗof en jejita Abdoulaye Ka taweteɗo e nder Mbour ɗon ɗo wiyete Sali Portugal e giɗo am on woni Demba Kibili Demba joɗanimi e leydi Espagne miñiri ko paate e yero e Samba balde e Bakary Pullo moƴƴuɓe e nder Sinthiane Bakary Ali Barka e dokke ga'inayi ɗe kañum Demba e miñiraɓe mum e mawniraɓe mum Ali Barka e gaswal o Ali Barka e ɓoggol ngol pullo mbiyeteɗo Ousmane o ko jabarde ɗeɗo leyɗe Centre Afrique ha Europe ɗo teppere makko yaɓani ɗum ɗon ala hakkunde Mauritanie Niger Congo Brazzaville Mali Gabon Burkina Faso ɗo ha leydi Espagne Italie
yewtere makko nde yaɓani ala. Misken gonga namu balde sakiraɓe julɓe ha hande ko jonde Ousmane min jooɗi déjà morceau ari mbi on ɗo min jooɗi min kaaɓani min ñalaka min ɗomɗaka wonno adna wuurde bona mayde bona ko ɓuri bonde ga adna si wona wasde ñalowma moƴƴo. Ousmane Balde o waɗi bi dono gundo mawɗo e Kumba Dabɓo e Adama e Nafi on mbiya mi Nafi ngaren e golle Tamba e bam makko mawɗo wonno adna yo keedal ɗo neɗɗo on wawi hedde fof yo tawi ko a moƴƴo yo tawi ko a jambar ko a juuso ko a julɗo ko a jurmete ko a jokkowo e ndam adna wiite ko addumi naɓa si dole donki dole dondo mbi on banda o waɗete ko ñalngu altere lewru tubaɓɓe eɗen lewru octobre balɗe sappo hitande guluje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi joɗade amen e nder Thiès e nder nokku Ousmane Kullo Ba wela ko tawete e nder quartier Madina Fall kombo wondi e ɓeygu makko on woni fammel Bahrul Fami fammel am ko jinnaɓe maɗa ñaguino ko Allah jaɓi yo Allah rokkuma gorko giɗo ma heɓimo ya Allah okkuma gorko jurmeteɗo musidal ma heɓimo ya Allah okkuma gorko kumtuɗo haaju heɓimo Ousmane Pullo si on kawri e marché a jaɓammo Ousmane Pullo si on kawri e ladde a jaɓammo
hakkillam doganta e namnade on woni Mouhamadou Kande pullo joom Espagne dañaɗo ɗo wiyete Guiroyere Samba ali barka e gayɗi ɗi ali barka e matériel si wona ɗum ɗo noddi ko Demba Kibli Demba pullo ba so o jooɗanimi e nder leydi Espagne jeyaɗo o wiyete Sinthiane Bakar diwan Fafakuru ali barka e dokke gaɗi naɗi ɗe o yimmi coggu ngaari e ngaari daridi ko jiɗɗa fof bambaɗo am ɓiɗɗo leydi Espagne mi tottanma sanne min e kotoji e miñiraɗo en hono Paate Pullo e Samba Pullo e Bakary Pullo e Yero Pullo balɗe ɓe bela tawde e nder Sinthiane Bakar nam si wona ɗum hakkille am doganta e namnade Mody Sow e nder saare koke jooɗi Espagne e gorko pullo on woni Ceerno Malaɗo Kande e nder Demba Kumbel giɗo laatiɗo giɗo kañum Ceerno Malaɗo pullo cewɗo mbo heege sewnade gando Allah kulɗo Allah ɗo min pewnata o banda min mbi on ko e Thiès min jooɗi e nokku Ousmani si Allah nannima e nokku makko neɗɗo hampiɗorɗamo ñammi welli e ɓornanteri moƴƴiri e wawde koɗo mum e ñamminde ɓeygure muɗum e teddinde hoɓɓe mum si a naati e galle mum si wona Allah ɓurima faabade a wiyanna annulde sakkosi o to ɓaawo hakke ko galle makko weli sanne a wiyanna annulde ɓeygurde fof to ɓaawo kono ko wiite moƴƴo ko woni ko tagite e neɗɗo Ousmane mi yo Allah ɓeydu moƴƴo mbo añanani moƴƴo moƴƴinɗo moƴƴo moƴƴanaɗo Ousmane am wonmo mbiyata ko jaañe nayyi jiɗɗa lootiɗa keɓɗa barka ko keɓɗa ko to Kolda woni e to Vélingara woni hakkude mum e Dakar jaay ha e Thiès taw na yiyanno ɓiɓɓe worɓe eɗo looto tan jaañe beele eɗo keɓa barka ko keɓɗa ko deke wona ɗum addi barke duwaw nene maɗa e bamma e bawɗe Allah ɓe Bambaɗo bisimilla circulation e daaɗe kolli Demba Bambaɗo omo jaggi e daaɗe gambaruji oɗo banda eɗen beltinoro hen jinnaɗo amen ceerno amen on woni Aliou Sana Seydi e Habibata Seydi e Samba Seydi bisimilla Demba ɗo noddi ko Yala Bambaɗo gorko mbawɗo guitaruji e Aissatou e Saybo wondi ɗo e ɓeygu mum on woni Fatimata ɓeɗo wondi ɗo e Aliou Kande on ko miñirawo Kakkayel kono joom Bambaɗo
garan e golle Abdoul bon Abdoullahi on woni Abdoulaye Ka bambaɗo pullo moƴƴo yejitake ɗe si a nani ɓiɗɗo pullo ɗinin foɗama to daaɗe wutte e nder marché ji luumo bambaɗo a hettinanimi ko min kaari woni golle ɗe wona ɗum hettinte ko golle mi waɗa lacciri mi waɗa laalo yo a tawri tan ko ñaama ko waagaɗo ɗo noddi ko Cheikh Djibril giɗo ala hajji on woni Abdoulaye Ka giɗo mon jooɗiɗo ɗo wiyete Touba kañum Abdoulaye Ka wela ko tawete e Mbour waɗani Alhaji Mamadou Aliou Diengui bambaɗo dokke ka e jalisana wallahi e ŋeñɓe ɓe gandiranta ko e nder Sénégal ha Mali ha Mauritanie ha hande yidde nde ene heddiɗo heddino iske o yimmi Jali Moussa bambaɗo so mawɓe jii'aka miɗen jiya on ha hande waɗata kona ɓenin mbuuri ni oɗo guitar mo ji'ata ɗinin ɓaari kañum soodi o mbimi ɗum kaw am Abdoulaye am guitar oɗo jamanu kawu mo heɓi probléme seeɗa o yimmi ko jelu jarata kalanmimo weeti téléphone am o diiri ƴewmi tawmi ɗum ɗo ɓuuri guitar garɓe jami ɗo docteur mbiyeteɗo weefo andi woodi docteur mbiyeteɗo weefo iske Allahu akbar andi doctoraɓe ɓe joni ɗinin mbaɗi sifaji ɗe docteur weef e docteur Orange Money e docteur Verse Union e docteur mbiyeteɗo Ria ne selli ɓeɗo doctoraɓe ɓe limtumi ɓe kala mo jiiduɗa bambaɗo Allahu akbar tawa haaju ma feewi o waddidirinmi e docteur mbiyeteɗo weefo nde o ñawdinmi limtumi kaɓɓe kaalisaji ujunaje tawmi ko o nuldimi ko ɓuuri guitar andi simin kaali ɓe mbiyama kono ko ka en mbawi mantude neɗɗo mantitake e caggal golle mum Allah yi ndewe kam mantum kam mi ɓeydana on nde ndewɗamo foof ñaaguiɗamo o jaɓa eɗen gondi ɗo e tokora makko on woni Abdoulaye chauffeur Sambou gorko mbawɗo waɗa mum mbimami si o natni caabije e nder machine auto o harli jamɗe kaɓi nebbam ƴeeŋi ndiyam cirkili kuran notima o yaɓɓi pédal ɗo endu aljanna jaɓɓoma julle e gasɗe annani mo sanna selli ɗo noddi ko Habibatu Seydi fulɓe Sénégal fulɓe Europe fulɓe Asie fulɓe Afrique fulɓe Mali Congo Brazzaville Niger fof en mbaɗi salamu e batte oɗo banda Ousmane o dañanimi ko Adama cukalel e Seydina Aliou e Moussa ɓeɗo ko ɓiɓɓe makko kañum Ousmane balde dono gundo mawɗo koto jaam hoɗɗum e nder nokku makko hakkude ɗo e min pilde oɗo banda yimɓe amen sehlaɓe amen yiɗɓe amen ɗum woni ceerno Ibrahima Diallo jeeyaɗo ɗo wiyete Guichadi e nder leydi Gambia leydi ñaaɓino iske ɓe nani wambaɓe maɓɓe ɗinin e nder Thiès ndesen ɓe kuɓɓi machine ngaji ɗi ɓe ngari wondude e Bilali Cheikh e Abdoul Aziz woni ko yidde weli wonno Mouhamadou Rasul sallallahu alayhi wa sallam Allah ko e yidde o tagi Rasul
kala ko jiiɗa ko yidde ɗiɗi Iskel. ceerno ibrahima albarka ɓe ngari calminde en eɗen ñaganoɓe yo jaam Allah duumo e men enen e maɓɓe fof ha eɗo giɗo wawi hedde fof